Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe ko arde salmodirde e moɗon e juurodirde e moɗon e yafnade goto kala mon e wiide alhamdulillah. Woni kaɗo haala ko ne woodi hewɓe winoɓe ko daɗaɓe ko janga ko daɗama ɗum yo balle mbawa artirede alluji ɗe par seeɗa seeɗa. Ɓen kadi jiyama heddi kadi kala goɗɗo kadi baɗo noon mo ganduɗa yiyata bindi hay hunde wawa jangude hay hunde, bisimilla makko e numéro gonɗo ɗono mbatta tan ko 00221 gonɗo ɗono ko Sénégal 77 906 14 81 jiya WhatsApp o e winde han Yaya Ly ngara kala inde maɗa e yettode maɗa kala ɗo jiɗɗa nade ɗo kaƴe dentine ko nayyi. Dental gotal ngal wiyete ko dental diine ene fawe toon darsuji sariyankoji ɗi e jewte diine e daka so yontoyi ko toon waɗete so en kawri hen walla korka tafsiraji batteɗi ɗi ko toon lombete. Dental diine ngal wiyete ɗimmal ngal so en nanguitima zorluji ɗi ko toon lombete. Tataɓal ngal ko wonande ɓe jiyata bindi hay batte no ballirte ha batta yide bindi to pularɗo ngal to ko ɓe jiyata hay hunde e bindi alqur'ana no ballirte ha batta yide bindi alqur'ana e masɗe muɗum. Ɗeɗo nayyi goni ga henne. An noon garowo andi hen ɗo jiɗɗa jeyede ngara kala mbiya ko min kaari jiɗɗo jeyede dental kaari dental diine jiɗmi jeyede walla ko dental journal ɗo jiɗmi jeyede walla ko dental ɗo jangate pular ɗo jiɗmi jeyede walla dental jangatengal alkule qur'ana arab jiɗmi jeyede. Hatta noon janganoɓe adam ɓe o jokkoɓe tan ɓen jokkante ɓe to arba ɓene mbaɗane hebloji poɗɗi e maɓɓe wadde ñalawma foof aɗon janga wonande onon fuɗɗotoɓe ɓe jangon aset jangon alet jangon altine jangon talata jangon alarba beele alkule ɗe jawon ɗe gaynude. Son gandi alkule ɗe kadi balɗo ne masirte par seeɗa seeɗa oɗon balle ha mbatta yiɗi masa ɗe so gasi noon tara mon weebat. Hatta noon ɓe to wonnoɓe toon janganoɓe adi ɓe ɓen ne mbaɗane bindi men banggue ɓen mbaɗane bindi men banggue ko jokkoɓe ɓe gayni limto ɓe gayni hijjo ko ekko tara ɓe goni ɓen ko haaju men jahata. Ɓen noon jangata ko aset ɓe jangata ko altine ɓe jangata ko alarba. Ɓen ɗon jangoɓe alluji ɗo dowɓe ɓen dokka ko aset ɓe dokka ko altine ɓe dokka ko alarba. Amma fuɗɗotoɓe noon ɓen kam mbaɗane seeɗa seeɗa jaada e meɗen aɓe jangato aɓe janga ga henne lesoɓe janga ɗum walla ɓordaɗo o fiito ko arata ko an ɓordaɗo o mbawa fiitade
an garɗo keso o mbawa fuɗɗade. Heblo ngo noon kala jiɗɗo jeeyede e maggo yo yawno ara windo ɗo e aset arde. Aset garoɗo o so Allah jeeɓi anniya fuɗɗede. Nde wonno heɓe mbino ko yiɓe jangguinede wadde ɓen fof wawa yaade maɓɓe wadde waɗi tan eerago woto kanko bino nono numéro o nan ɗon ko 00221 77 906 14 81. WhatsApp o nan ɗon o ara o haala inde makko e yettode makko o addoro temedde makko 4 naatirɗe. Kala lewru maydu ko 400 mbaɗata hen. Ena jaranma ngara bindoɗa. Kala garowo noon andira noon famira noon tawna ara en namdo a haalanama ko 400 mbaɗata bindoɗa. Kala lewru maydu ko 400 mbaɗata. Ena jaranma jangude bisimilla ma ngara janga. Kono on jarama jokki e golle jokkata golle. Jokkata ko golle ko wiya ko mbaɗon hen sabu courant o min jeeya ɗum, wifi min jeeya ɗum, connexion min jeeya ɗum. Nafa ɗon goto ka waɗa hen jungo muɗum ndenden jingen janggen, ndenden jingen janggen. An jangowo hen to YouTube to, Dental Dina TV to, anne mbaɗa hen ballal ma. An gonɗo to Facebook ala janga toon anne ne waɗa hen ballal ma. An gonɗo nokku fof mbaɗa wonde funnange hirnange rewo worgo ala janga hen aɗa naftoro hen anne waɗa hen ballal ma. Ndenden jingin ɗum ko galle men ko golle men hata hay goto yahu ko jogiti e wadde hen wallude. Ɗum noon kañum waɗi erago faade e yinnoɓe haaldoɓe winoɓe jangoɓe ɓe kalane guilla ɗo e aset ɓe gara ɓe bindo. An jiɗɗo o gara bindoɗa. Sa waɗi Orange Money yettoto e oɗon numéro. Sa waɗi Wave yettoto e oɗon numéro. Sa waɗi Western Union mona garami o ni o yettoto. So yettima noon an ko jiɗɗa hen kala hen ngal cuɓiɗa ko 400 mbatta hen par lewru. Kala hen ngal jiɗɗa 400 mbatta kal lewru. Ni foti ndenden jingen golle. So kaɓorɗe boni cooden wona yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen. Wonno erago hande ngo gandira noon pamira noon wonano yinnoɓe jangude ɓe bisimilla mabɓe eɓe gara ɓe bindo guila law. Kala garowo noon rewa numéro tan tawa alata tan nodda ala ata mbaɗa vocal ma kala inde ma yettode ma. Ala suka ala mawɗo ala debbo ala jiɗɗo tan wiya jiɗɗo wiya jangude yar bisimilla muɗum. Oɗo ko musidɗo moɗon giɗo moɗon sabu Allah Yaya Ly ko Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On jarama wa salam.